bandiraɓe musidɓe tedduɓe en puɗɗirima e inde gueno lamɗo lamminɗo kala laamiɗo ko kanko goto woni jonɗo hoore mum e nder laamu muɗum lamɗo mo juumata faljata dokkowo mo gaynata joguiɗo mo wasata en puɗɗirima e inde gueno tedduɗo teddinɗo aade en juule Mouhamadou Thioubado ɓurnaɗo e windel goto mo gueno yiiɗi keddiɗo kala o yiɗirma gam yidde men nulaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam en jettinene baba ɓe gaddan men wodede oɗo duna hilifaɓe diine aada ɓiɓɓe fulɓe ɓe funnague hirnague rewo e worgo saaha o ɓe ɓiɓe ɓaani woɗɗuɓe ɓaɗiɓe wonɓe jaam wasani kadi wonɓe ñalawma enen joɗini ɗo jondi frère men adoré sehil men junggo men ñaam on woni jontaɗo mo jolɓe ñembi holi on woni guiɗo fulɓe foof on woni Jom Sall hande noon machallah enen gara interview e page Jom Sall enen kal kadi ko fate korko Jom Sall wadde sikki ala ma wul ma wel ma yette ha ɓiyam in sawdi kam on noon woni Diary Diary guiɗelam mi salminima chéri mi salminima kadi yaay boy mi salmini bandiraɓe foof on foof on calminama oh là là la plus belle eyyi min mbitemi ko Salamata jiyami ko to e Saloum wuro ne wiye Ndofane Salamata ko pullo tigui rigui sikki ala Salamata kalɗo neɗɗo woni wonɗo gonnoɗa sikki ala ha garɗa ɗo e Fouta Plus sa woni nokku noon woɗ ina wananma jangde holko ƴettuɗa comme leçon ɗo e Fouta Plus on question kam sans poser kam bo mi weltoto e jabade mbo bien vrai que haade mi ar Fouta Plus wolto idinomi wonde kono mina wawi wiide korka kam c'est la première fois mbiɗa waɗa ɗum mais tamit mi nimsani ko gardunomi e korka galle joom machallah affaire o no weeli et puis en plus mi meeɗani wadde théâtre min jooɗimi mbaɗmi ɗum suivre fuɗɗi koye korka galle joom commentaire uji ɗi no waɗi positif no weeli et puis yimɓeɓe ɓe mbaɗi ɗum suivre ça veut dire que komin mbaɗata ko no weeli yimɓeɓe machallah avant tout d'abord Diary ma haalno men indima e yettodema e iwdima Diary holto jeeya min ko Diary Sall Diaryatou Sall ɓe mbiyata kam wuuro amen woni Cubalel Law a meeɗi yaade toon eyyi mais guila ne dañmi 2 ans machallah depuis no entami nde ko enen haaju mi yahani toon ka juddu jeeri tigui Diary sa woni e galle comme par exemple on ɓooyiɗo onon joue korko galle joom kalɗo gonɗa ma wonani janggude holko jangguɗa hen bon mi jangguiki hen ko heewi de ko heewi par ce que min déjà yimɓe jeeɓoɓe anduɓe kam ɓe mbiyata komi waɗi évoluer par rapport a ɗum ɗo pular o par ce que pular mi yahani noon foof mboɗo andi ɗum à chaque fois ko probléme dañatnomi hen mais joni ça va quoi parce que ɗum hollatama an neɗɗo il faut ko waɗa effort eyyi par ce que an sa yiiɗi hunde il faut ko mbaɗa hunde te pular o ko tagui ɓurmi hen nadde pour mi anda ko woni nder culture am eyyi par ce que so tawi mi rewi école à chaque fois moɗo yaha moɗo jangga mi yahata wuuro amen mi anatano haydara ɗum noon ɓuuri wadde mbanmi accepté juude oɗo ɗum ɗo ko Houleye en jii golle ma e Fouta Plus machallah a gollima golle baɗɗo fayida talent mo min jiiye ma gollo lawol ko Houleye addor ɗum walla ko joom ɓeydani Houleye eyyi Oumou Dieng a jarama mi weltima e question mo namdal namdiɗa kam ngal ndax min wonto puɗɗorinomi kono aɗa andi fuɗɗugol tan Houleye wona noon Amadou Diallo takimi susde nanmi théâtre o frère am mi salmini eyyi kanko nannimi hen kono affaire o ko ni tan waɗatno dal a caggal galle Amadou Diallo wonɗo jouɗa banggue goɗɗo non aha kay mi joui galle Tafa Mboy Tafa Ndaw wa Tafa Ndaw on eyyi mi joui ɗon kono min tourni ko heewi kono yaltani affaire o ɗuminani dal yahani joni noon jooɗimi ko juuti mi joani talent mo joguiɗa o an addor talent ma walla wonko joom pusma hen
aɗa andi kala ɓeydol laccir kam ɓeydu ñeex wona wallahi ko gonga donc holko ɓeyditiriɗa ha mbawɗa joude ɗum machallah tottuɗa rôle ma no hanirat ni ɗum kam emin mbawi wiide walla mina wawi wiide joom waɗi ko waɗi hen joué par ce que neɗɗo kam hay goto wawa foof kala ko mbawɗa ne waɗi hen ko ganduɗa hoore ma bon sa mi anda hono eyo noon haaldirte joom waɗi kam ɓeydi kam wawde wadde maintenir rôle o no hanniri ni machallah ma chéri jiimi onon kon juddu jeeren donc e jangdam joom koye combat woni o fooɗi mon onon juddu jeeren par ce que kala mon kalɗo ina andi ko juddu jeeri kanke hoore makko juddu jeeri holno jiirɗa juddu jeeri ettotoɗo ɗo e société men en tant que ka halpulaar mais ka juddu jeeri aɗa yiiɗi wadde effort mbeɗi effort mo mbattono ɗum moom goto fof mo andi ina weeɓani mais quand même ko noon tan dal ina weeɓani te population on est pour mbo waɗma comprendre c'est un peu difficile mais quand même neɗɗo kam sa yiiɗi hunde a waɗat battre pour mbaɗa attendir keɓani ko jiɗɗa ko donc minen hande min hono joom en tan min jiiloto par ce que neɗɗo noddowoma mbo walluma hay ko ganduɗa hoore ma ko ɗum woni ɗemgal ma no mbawɗa wawirde haalirde ɗum ha waɗa correct on ala ko mbawɗa yubde ɗum e aduna joom min ngala jubde muɗum jaahi holno jiiruɗa korka galle joom belko ɗo puɗɗiɗa wadde juuɗe korka walla ala non non et si so tawi ko korka ɗo puɗɗumi korka kono mboɗo yahno goddi maison de prot mais franchement mi waɗani regretté le fait que mi garmi ɗo eyyi parce que déjà affaire o no weeli jaaha jeewoya ko wonde nder pulagu jaaha jeewoya demgal pulagu parce que à chaque fois so neɗɗo no joua a janggat hen ko heewi ko ɗum e ko minen ko pula tan min jogui aɗa andi ko jiimi ko sikki ala mbeɗen ɗum ɓiɓɓe fulɓe jii rôle mo tottaɗa o a waɗi hen réussir e ballal hoɗon bel ko an waɗi walla ko joom gadduɗon holko wallitma ha mbaɗɗa réussir rôle o rôle o parce que en petite partie seeɗa tan moɗo hay reewi seeɗa tan seeɗa teeɗa mais en vrai ko ballal joom waɗat kam poussé parce que à chaque fois o yiyat neɗɗo o wima an tu peux mieux faire joni ɗum o hokkatma force mais pour rewde moɗo reewi seeɗa mom ɗum moɗo andi ɗum kono pour roro mi waɗi ɗum assuré kamɓe kadi ɓe rokkatma force ɓe mbiyatma voilà c'est ça ɓe mbiyatma ko ya joue tu peux mieux faire après ɗum rokkatma motivé joie kadi aussi ensemble c'est un travail collectif mo ganduɗa a yewta hen voilà yimɓe fof no walla ma ɗum waɗni ça va quoi machallah jiimi no garɗon ɗo machallah bon règle normal yahat ɗo ala kecci ala cangarti ala haydar koye holɗum koye éducation walla koye holɗum holko walla mon hen eyyi ɗum ne minen mbawi wiide d'une part ko éducation par ce que neɗɗo noon nehiraɗa ni ko kala to jaaɗa ko noon jahirta toon mais quand même joom hey ɓeɓe min tawi ɗo e galle he ɓe mbaɗi hen joué rôle baɗɗo importance par ce que somin tawino ɓe goni wone gonka noon tan minen noon tan min jokkorto e mumen mais machallah min tawi ɗo ko yimɓe mbaɗɓe sérieux responsable rien à dire dar en fait wadde som faami ko jonɗa fof ko figurante gonanɗa ɗo jouɗa actrice principale gonɗa Guewo Hajel debbo biyeteɗo Oumou Dieng aɗa wondi nawliya wona machallah holko jangguɗa e oɗo e théâtre oɗo comme c'est la première fois gonɗa actrice principale bel no weeɓi walla weeɓani holko ɓeyditiriɗa hen eyyi aɗa andi min kam ala ko mbawmi fof ko joom waɗi fof wax dëgg yalla fof ko joom waɗi min kam haydara mi wawa kanko wiyata mi wanni sa yi mbawmi ha yimɓe ɓe ni jeena belto ko kanko jettiranmi ɗum ndax no Boucar Djiggo waddi amen nde te guila jiimomo o woni neɗɗo moƴƴo vraiment ko neɗɗo moƴƴo omo walla o wullatama o yennatama o ɗumi
hay sa wawa o wiyanma ko jooɗo mbaɗani o walluma dal ha mbawa om newnanma gueɗe mo newnanimi foof ma chéri ken rewɓe te debbo wonde milieu weeɓani sabu wiya sa naati galle jewɗi laadumɗi ko nder galle kuma jewɗi ɗi gandanɗa hoorema saɗani no fewi ko ɗen kumute e damal galle kono enen mbawi wiide enen watɓe exposé koye men e milieu o hol comportement mo poɗɗen jogade eyyi debbo kam fulla e fayit tan foti dañde surtout ma sa yiiɗi milieu haalpulaar aɗa andi enen leñol men ina ɗeeɓi ɗumininde musde seeɗa nda sa woni debbo aɗa jo hunde foof a nanat ɓe mbiya ko bonɗo ɓe mbiya ko jiɗɗo hen waadi ni kono an annata hoorema ganda to jiɗɗa yettoyade eyyi mbiɗa wiye rewɓe ɓe kadi yoɓe tinno e koye mabɓe neɗɗo ala sowona hoore mum nda sa nehama neeri moƴƴiri to jaaɗa fof ko ɗum naworta machallah wadde sikki ala mi yii no gonirɗen ɗo hande sukaɓeɓe an woni mawɗo mabɓe en jiyanɗo ngurtu en jiyanɗo cagarte en jiyanɗo gueɗe cewɗe machallah bon sukaɓeɓe foof onon goni gotum holno mbaɗirɗon réussir ɗum ɗon eyyi aɗa andi sukaɓeɓe kamɓe wonɓe ɗo ɓe ko min hecciɓe cukalel sa yiiɗi tottuma teddungal an itto totti ɗum teddungal ndah min komin tottiɓe teddungal ɓe dutti kam teddungal ngal wonno gonirannoɓe ɗo tan gonnigal amen fewata te kamɓe ɓe goni sukaɓe nehiɓe moƴƴuɓe rokkuɓe mi ɗum ɗo dal needi eɓe dokkimi needi sikki ala a ari e Fouta Plus aɗa gollido e joom machallah o tottimam rôle baɗɗo fayida mais lawol mo jiiɗa ma wood wiɓe ma wood wiɓe ala ma wood waɗɓe apprécié wasta kede waɗoɓe critiqué est ce que aɗa pari psychologiquement wadde affronté eyyi si parce que déjà une fois que mbaɗa accepté gonɗa e art gonɗa e théâtre il faut que mbaɗa engagé d' abord voilà engagement o noon ma nan des choses positives comme des choses négatives an mboɗo wiye neɗɗo hoto añaw o waɗa critiqué par ce que critique ɓeydatma motivation au fait voilà gardiɗo wi joom wi kañum critique in heɗo ɗum te in ɓeydo ɗum eyyi par ce que à chaque fois mi yeɓat commentaire mi ƴeewat kadi so neɗɗo wi ɗum hen saaha noon wasta won yimɓe ɓe natat ɓe kaala hunde mo ganduɗa wodani kono sa won critique mo ganduɗa il faut que mbaɗa ɗum considéré au fait sa waɗi ɗum considéré ɗum waɗatma mbaɗa avancé seeɗa voilà c'est ça machallah donc enen e phase battidiɗo somi jaggi hakkille ma ñoore holko jiɗɗa haalde comme namdaki jinnomi ko namdoɗa kam eyyi comme ko tagui mo addumi ɗo hen mo nanni kam e art voilà c'est ça o tawi mo namdi kam e art min ko théâtre olof jiɗmi iɗimi wadde voilà mbiyo Mamadou Biteye Walf TV kanko nanni kam e art voilà en plus de ça moɗo daña connaissance ha tonton mamma yi kam to goɗo maison de prod o ganduɗa asnawi kam toon asnia après kanko mbaɗi kam rapport e joom alors ma chérie wasima e ɓiɓe fulɓe e kadi honoma en rewɓe honoma en holko gandintaɓe neɗɗo ina wawi wonde artiste taw bonnani dimago mum nde tawno min no jirmon mine ina yonimi wasiyam e ɓiɓɓe fulɓe neɗɗo kam min sikki kala ko mbaɗɗa e hoorema ko ɗum tan wonata e ma par ce que milieu o c'est bien vrai ko mbo waɗi dangereux mais quand même sa waɗi joguimo fulla ma e fayda ma tan ma waw yaltude hen te kadi ne minoɓe nodda ɓe ara ɓe waɗa abonné Fouta Plus mais et puis en plus commentaire uji ɗi minen ɗi jiiya des fois jiiya hen neɗɗo waɗa critiqué des fois jiiya hen neɗɗo haala en goɗe positif mais ɗo kam moom ɓe waɗ comprendre nul n'est parfait par ce que minen hannde komin jooɗima ɗo minen sa yi guilliɗe e balɗe fo minen ɗo jooɗi ko yidde tan wadde ko feewi ɗum min panditi hen
kono kadi ne kala ko oñi hen walla kala ko fewani hen yoɓe gandu ko he amen minen mbaɗa jeggalu no fewi onon jafno minen sikki ala ko pulaar wi ko bawɗo mbo waɗani bo wawa ettotoɗo ɓurɗum wadde onon eto yo wajiɓe mbaɗ abonné Fouta Plus machallah ma chéri mi weltima jarama hay anne kadi tigi holko mbiyata ɓiɓɓe fulɓe ballal mabɓe e Fouta Plus nde tawno tottuɗom cakkude wallani kono kolluɗom no cakkude yeyirte ko on woni balluɗon pinoñan fof adda cakkude tottuma on wallani kono kollowom ɗo cakkude dañde gaddunoya hoore ma ko on woni balluɗo wadde holko mbiyata ɓiɓɓe fulɓe e Fouta Plus yeb mbaɗ abonné wasiyima e ɓinguel mabɓe gandanɗa hoore ma ko ɗo jibina ɗo mawni mais ko jiɗɗo pulago te guil jaggi accani te enen gandi weeɓani eyyi mbiyanmi ɓe tan ko yoɓe mbaɗ abonné ɓe balla amen minen komin sukaɓe min puɗɗo fuɗɗade ɓe komin sukaɓe tokosɓe kay ɓe balla amen te jomne ko neɗɗo moƴƴo ɓe balla mo ɓe balla amen e doole ɓe balla amen e hakkillantagal ɓe min berti juuɗe amen dal amin ñaagoɓe duwaw kadi yoɓe ballu amen komin sukaɓe dal min puɗɗo fuɗɗade machallah et bonne continuation merci mbeɗa yetta kadi Allah mbeɗa yetta technicien ɗi mbeɗa yetta Hamidou Saliou Fallou kamɓe fof mbeɗa yettaɓe amen kamɓe fof baba en kamɓe fof mbeɗa yettaɓe e sukaɓam ɓe kono mbeɗa yettaɓe oɗo joom suudu joom o ko neɗɗo moƴƴo Fatima kamɓe fof koɓe moƴƴuɓe e yimɓe galle ɓe min tampiniɓe ala fof komin batta ɗo min gulla min walla yummako ko neɗɗo moƴƴo ko tedduɗo kadi no muñi kadi ndax gara e galle kala yimɓe ɗanade ɓe jippoɓe donka foftade ɗum fo min jetta Allah min jettaɓe henenne yo Allah yoɓɓe moƴƴere e lewru korko ndu mbeɗa yetta kadi hajjel joom galla mo ala fof komi tampinanimo e ɗum ɗo he omo yarlo kam omo yaafo kam mi tampinimo vraiment kankono ko neɗɗo moƴƴo mbeɗa salmina nenam yimɓe galle amen jaari mawnam kamɓe fof mbeɗa salmina ɓe Satou Cissé en kamɓe fof mi salminiɓe dal mi weltima on jarama merci beaucoup machallah wasiyima ɓiɓɓe fulɓe mbaynoɗaɓe e kay mi weltima no foof aussi mi waɗani regretter le fait que garmi ɗo surtout tournude oɗo série franchement bonheur mo dañmi hen o en plus plaisir mo jourta ko mi meeɗa ɗum ninde par ce que déjà avant toute chose yimɓe fof min mbaɗi soudé ensemble voilà c'est ça certes pularam ɗuminani noon foof mais gande mi weltima e moon mi yi commentaire uji mi yi encouragement ju moon voilà moɗo yetto kadi joom kanko hooli amen ha waɗi kam voilà confiance voilà et moɗo sikki kadi confiance o mi waɗani ɗum voilà mi sikki mi bonnani ɗum moɗo salmina équipe technique o foof kodi aussi Saliou en baba en salmin nawlo kamɓe fof dal ala am tangele en e oɗo en salmin joom gallam mi wot salmin nawlam eyyi mi salmintama moɗo salmina esam hajjel moɗo salmina oya esam Houley kadi kanko ko moƴƴo moɗo salmina oɗo ala mi salmintama eɗo salmina yimɓe foof dal en plus mbiɗo wiya on ñon jaaha mbaɗon abonné e chaîne Baba Lem sur YouTube kadi kanko kadi ko preneur de son voilà merci mi weltima no fewi weltima onon fof franchement paɗe min eɓe mbaɗa abonné sur Fouta Plus voilà comme ça mbaɗon profito e théâtre uji amen fof no weeli façon on jii commentaire uji min jii fof kadi merci on jarama moɗo salminama anne kadi mama adorem mama yelam bandam donc Fouta Plus ko koyɗe yes jogui ala koyɗe caggal bandiraɓe musidɓe tedduɗi jingue par ce que ɓiɓɓe moon mbaɗnat moon ɗum ko ɗo jibina ɗo mawni in mbawno yaɓɓude jaɓɓal gongal mais eɓe mbaɗi préféré weltinde fulɓe on namnaka mbuɗo namna ɗon tan mbaɗe abonné mbaɗon soutenir ɓiɓɓe moon
dañon ko welmonde tawno surprise uji kewɗi nen ar e Fouta Plus mon jii ko weli ko wedɗa bandiraɓe e goɗɗo saison inchallah. machallah Voilà. kal jiiɗo mi wiyatma no jetteteɗa he o jeeyaɗa kono witam bel ka pullo tigui rigui min kam suuɗay moɗon yettoral ni Aha. eyyi min kam mbiyeten ko Abdoulaye jetten ko Diallo jeeyamin ko Agnam Toulay Thial tigim kam sa yi Agnam Toulay Thial kam hay goto majjani mi salmini ɗon sehilam katanti leñol Agnam yeroyaɓe yo yeryaɓe nayi wonno kam ɗum ɗo kam ko hen puɗɗimnaɗo hande goo nanmi hen machallah wonno ko ɓooyi yiɗɗo ɗum kadi yeɓde ɗum kono emi yiyatno série jahoji kewɓe série pula fof mi yeeɓi kono Allah waɗi kam guila kawrimi e mawnam oɗo joom min jindiri ko ɓooyi kadi hunde fof mo humpinno yam yidde nawɗam hen nde garanno ko place makko mi joɗɗo mi jewta emi waɗa connect taw mataw kadi nde mi cuwa taw yindir mi cuwa taw andude kanko kadi omo ƴewrolom omo tesko alhaali banggam e nombami e juyimi ha waɗi caggal ɗum o noddi kam o waɗi kam présidente hoore makko min gandiri min jindiri joni o waɗi ɗum o saaha yeehi ha nder mum o namdi kam est ce que en minema en mbawi liggade mbimam ollum o wi emi jogui ɗo projet goto garoɗo théâtre série ganta emi yiiɗi nawordam hen jinmi nawordam nde jiimami ni jikkuma no mbaɗa ni mi yan caggat mi yanami haydara Allah waɗi minen kam min ko ɗo jibinami ɗo mawnimde kono haɗani ɗum min majjani e pulagam mi majjani hen ko gonmi hen min chaque 3 mois 4 mois foof hitam foof komi jawo rewo Mourtani ha wuuro to nenam toon jibina Mourtani kay haydi sa yalti kayit payta ko nosa ja liggi sayɓe seydi ma woni wuuro makko kalɗo neɗɗo woni ina wonan ɗum jangde holko janggoɗa hen eyyi mi dañi hen kadi pinal e paame kadi mi dañi hen gandal mi yiiti kadi hooram mi yi hen kadi to pulago to jinnomi yettoɗo goɗemi hen kendewmi kadi ɗum ɗo ɓooyi yidde jaggude ɗum kadi e yidde yeɓde série jiɗe pawteɗe e télé national Sénégal hande pulago hande pula ɗemgal pula haydara ɓuuraka leydi guila dawi dawa guilay caggal Cheikh Oumar Fouta guilay jaggal Cheikh Oumar Fouta guilay ceerno Souleymane Baal ko ɗemgal ngal adi sosade leydi diine o koye ɗo sosa wadde ɗum so yeehi ha to tolni jamanu oɗo ari en jii leƴƴi en mbaɗe avancé leƴƴi en naw ɓamta koye men ɗemɗumen puusa koye men ko sababu ɗum ɗo kala ko wona ɗum ɗo goɗɗum wawa puusɗam a wawa yaade hande ko réseau sociaux internet télégramme tiktok uji fof whatsapp fof yimɓe jeeɓa hande ko ɗum ɗo min so hande mi yaata gallami mi jooɗo mi wiya joom suudu mawno walla baɗam jeeɓa ko série ji jolfo jeeɓa ɗum ɗo min hoto mi hewani yebde ɗum wonni mi watta ɗum suivre min kala ko wona série pula walla ko wona artiste pula waɗa ɗum ɗo mi wawa yebde kadi ɗum ɗo en yiiɗa kadi yaaha janggo jaam ɓamto yaaha ha aduna fof yiya hande kam ɗum haal pour rewɓe en jogui mentali en jogui koye men en jogui ganta to parni koye mabɓe ko cikka ko wona to mabɓe haaɗi ɗum haɗan ɗo aduna en juut koye ngal ko teppel tan to jaaɗa fof ma ya yiɗon teppere ma to Allah hoddir to paɗɗa haɗde ɗon a haaɗat so Allah jokkinimama kadi gueɗe ma a jokkot tan hay goto wawanama haydara sowona Allah tan neɗɗo noon yakorto ko hoore mum jogo fulla fayi ɗum anda kadi ko woni ko gonda e aduna ma gonda ko Allah tagma ko winduma pawta hen kadi ɗemgal ma pawa hen diine ma sunna ma mbasa rewde goɗɗum mbasa rewde goɗɗo mbasa rewde janan rew tan ko yumma e bamma ko mbaɗma ko mbaɗa gona ɗum ko tawɗa ɗum e goni ko won ɗum min ko ɗo jibna ɗo mawni yombal nehim wonde jolfo kono hatta miñam mum jiiɗe yumma ba min meeɗan haaldude pour jolfo ɗemgal pula tan hay mawnam ha dawi dawa ha ɓen mofta leydi meeɗa wonde a metta hay somin koddi jolfo ha joni somin daara ko nder koyamin min danta ɗemgal gongal ha sowona ɗemgal amin hay somin dañi probléme ko ɗemgal amin kaɗata min jaltinta ɗemgal gongal pula tan min sowona place mo jam ko galle kawamen ɓiɓe kawam kadi waɗi ɓe Seydou Kane kanko kadi ko ɗum o yeɓata kala gandi tan mbiyam meta yan seli pura o yowi dañi kesso o yaltina kadi o hollamo yeeɓa so wiyatama angam hanma yebde série jolfo mbima min ko ɗemgalam nan ko mataw ko titrimi ko ɗum tan titortomi ɗum woni drapeau am hymne national am mi haysa fawni kam arabe fawni kam angale min kala ko wona pular min haaƴa min ɗum taw leñolam ɗo rew ha Nouakchott Nouadhibou fof ko kam fo pulɓe tan kadi mi yettomo kanko joom
so sinno kadi wona kon kadi ɗum ɗo mi andata ɗum mi fanta kadi o hokki kam kadi fina o hokki kam faami o totti kam kadi loruji emi naata hen mi emi jogue idée hooram kono mi waɗa mi jaham tan ko jaɓɓal makko wonno kanko adi hen ɓe ñima gaɗiɗomo e nder suudu on wiyatma ono hollanma to jotta sa renta tan ma jooɗo e fourne walla jooɗa tan ko gañama wonna neɗɗo mawɗo sa rewi mawɗo ma a tottat nguni mum a totta haqqi mum mete janggo en cas janggo e jaam sa wi ha to tonnata ma janggo ma andu hokkunomi lawol a hollama ɗum ɗo so goɗɗo yiyeno funtuma wawa funtudam so yiyen nanduma to fota naɗɗo ma anta o janggi o wurta ndewɗa aɗum ko laaɓi tan ɗi ceertani a rewa ɗo reftaga konngima gueɗe ɗiɗi yidde yiɗanede ɓurɗum aɗa yiɗno nadde e milieu pular o joom yiɗanimam a naati ko heddi ko kadi som faami haalma wonkinade ka wonani addatama wonde ko jiɗɗa ko ferta ko ponnoɗa ko wonde gueɗe ɗiɗi sa wi kadi pulagu ɓooyi c'est vrai sen ƴeewi exemple guri ɗe aɗa yaha ɗo woni hen guri en cuusa wadde cité illi leƴƴi goɗɗi taw enen foof ken gootum ma yaha e guri goɗɗi tawando sosande ɓooyaɓe mais sa yeehi Fouta men wone guri tawta ko sosama ɓooyi donc pular hecci oɗoji kewɗi gonɗi ɗo sen beela mbiyen noon machallah wadde pular ko ngaalu e meɗen frère mi welti machallah kadi wasima e ɓiɓi fulɓe ɓiɓi fulɓe kadi emi yettaɓe e juuraɓe kadi e ɓeɗo hokkuɗeɓe kadi e wunde mabɓe e fodde mabɓe kadi kamɓe waɗoɓe abonné ɓe e jiyoɓe kadi emi yiya kadi nder hen guila wonɓe caggal leydi guila e dowle américaine eɓe mbaɗa persiɓe eɓe kolliri koyema eɓe kaala diaspora foof eɓe kaalen eɓe mbaɗa kadi message uji eɓe mbaɗa audio ji mabɓe woni mabɓe kadi kala ko jeeyi kadi feewan kadi ɓe kaalat te kadi ɗum kadi yaltat hen ala no wayta an gonɗo nder terrain o a yiyata ko mbatta ko an ndewta ko image ma film ma an gonɗo bowlo ko on yiyata foof jiyo foof on foof famirat foof on famata anda ɗum ɗo wonno way tan wonno yaade no hanniri waɗirede ko noon tan waɗa mais kadi battidiɗo ko question faadema enen gandi ɗum ɗo ko watte ko wona ko weeɓi koye poche yaltat ñamdo artisen yardo artisen appartement ji looteɗe e ko waɗɗima ko hen foof neɗɗo ittu ɗum e poche mum taw retour o ala ɗum bel so jomum tampini leñol mum guila doole mum guila poche mum ha e caɗele banggueji foof holno fulɓe poti dardade won foti dardal ko banggue gon fof yeeyino mum neɗɗo wotto no Allah hokkat ɗum e doole mum fodde mum taw kañum ene waɗa tan ko haqqi ɓerde mum e kadi yaaji ɓerde mum kadi e moƴƴere mum e yurmede mum kadi ko keddiɗo ɓalliɗo ko on tan wawa pusde ɗum hande neɗɗo goto wawa liggade foof wawa waɗa foof ɓe jii kala ko jiiɗa fof dental wawi goto wawi ceera kala ko rendina waɗa e junggo e fandu foof rendor kala ko rendina waɗaka e junggo e fandu mofta banggue so ɓooyi tawtaɗo wontoto ko mboɗi jutta ɓoyta waɗa ɗum noon ko wonduɓeɓe yaadiɓe jaada no moƴƴiri jaña ɓerde men pewna ha peewa e kadi kala guittanaɗo taw ko ganduɗa ko fewani jaab ɗum feewa ganda ko nafoore ma machallah sikki ala kala jiɗɗo yo ar o waɗa abonné e Fouta Plus ɗum woni ballal mabɓe wayno renno machallah abonnement o kam abonnement o kam ɗum kadi e ɓeydo hokka min doole e Fouta Plus ɗum addat ɗum kadi ko pour wonɓe mo jiyan ɓe jiya ɗum internet kañum yiiɗa ganta ko mofto ɗon taw waɗani hen hay toɓɓere wote sa waɗani toɓɓere wote tan to wondo ko ɗon joñoto sa itti to wonoto ɗo a waɗino toɓɓere hankkadi ɓeyɗoto lawto yiyat tan wan ko lekkel tan aɗa gara foɗɗere tan gawa sa wi aɗa roos jamma ñal aɗa roos guel yahat fuuɗa en mawɗo sa awi tan a acci ɗo a leptina a roosa waɗani haydara noon tan wayata noon le kadi mi salmina Fouta Plus salmina yeeɓoɓe sawe spectateur uji kadi ɓe jalloɓe jaafa min gacci haqqe ɓe jalnama jaafama kadi ɓe kokkine kadi gueɗe wuuɗe mabɓe kala koɓe jii hen kadi ko fewani yoɓe gandi ko noon tan yaari kala ko yo ko noon kadi kala ko feewi
yo Allah ɓeydu yo Allah jog yo kala tomin gonno yo ɓuur ɗon emi jiiɗi kadi ko ɓuri ɗum ɗo ha télé fulɓe kañum kadi watta fawɗo hono télé ji ɗiɗo télé fulɓe kadi emi ñaguno duwaw yo Allah ɓeydu ɓamtare mabɓe yo Allah hokkuɓe to jiiɗi yettaɓe jetto Fouta Plus